andi biyaɗo yoron annabi e dine ala jango ɗum cogas e inde Allah jurumdere jurmotoɗo yettode wodni ko Allah jembinde o jurumdere jurmotoɗo o lamɗo ñande diine walla ñawojo o ko an min ndewata ko an min ballinto fewnumin e lawol mappo cingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe min gari hande ɗo e wuuro meɗen Faydatu tawi kadi ala ko woni sababu gargol men ɗo jokkere enɗam e inde yewtere meɗen wiyetede andu hoorema e ardagol Amadou Samba Lo ko nden yewtere woni ko addi en ɗo sikki ala wona hande woni gulat ko eɗen gara ɗo kono noon hande kadi garɗen koye dow inde nde ɗo yewtere eɗen gardi e oɗo délégation timmuɗo mo gandanɗa hoorema immiɓe ha toon to Madina Gounass gari e lomtade kala ko gollata toon e galle Daka Média tugui e hoorejo hono Alaji Abou Ndiaye ha yetti kay e kala gollowo e nder galle he addi en ɗo hande kadi ko yewtidde e wuuro ngo kono kadi ko yewtidde e ceerno mo ganduɗa hoorema ko kanko woni mo Allah joƴƴinɗo o tawi kadi ko e yamirore ceerno meɗen khalifa o ceerno Alaji Ahmad Tidiane Ba Allah junnu gurdam ko ha juuta ɗum noon bisimilla. alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله من بسم الله من بسم الله من بسم الله من onon arɓe min bisnima on e galle moɗon bisimilla mon e galle mon nokku moɗon yettode wodani Allah min jinno ko hono ɗum ɗo ko adi kono mataw ko joni Allah hoddiri ɗum eyyi wuro ngo fof no salmina ina wiya on bisimilla mon wuro ngo fof no salmina on no wiya on bisimilla mon allahumma salli ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. eyyi ko noon wadde minen foof min mbi mbah ɗum noon eɗen naata e mbadi yewtere men ko adi foof emin jiiɗi garɗa min artande gonɗo oɗo ceerno Saydou holto ceerno Saydou yi aduna e hunde e jangde ceerno Saydou ha wawi immade toon feeri ari ɗo e Madina Gounass dewana min jangdema e hunde e ha yetti ɗo e Madina Gounass. Bismillah yettode wodani Allah inen ko Mauritanie min ummi to wiyete Welingara ɗon ceerno Saydou yi aduna Welingara Sara Magama nokkuji Magama yettode wodani Allah toon min goni ha min naati jangde babam wiyete ko Alhaji Hamad Nayi wonanno ko Faduwa ɗon janginanno so ndungu ari ƴewtoye Arsane ni woni noon min goniri noon ha hitande nanmi jangde nden hitande babam rutti on saa gila nden koye juuɗe serenɓe tan gonmi nde ummimi ɗon gadimi rumtoyde fof ko ceernajo goto ene wonno jeeyi baba no wiye ceerno Moussa Guriki on gadimi rumdude caggal ɗum noon ummimi ɗon jinnaɓam kadi nawimi to ceernajo ina ceerno Diawo ina wiye ceerno Moussa Samba Julde to Hoccere on kadi min gondi duuɓi ɗiɗi on noon wi ina yiiɗi jangindemi kono wawa ko joom jawdi artirimi e juuɗe jinnaɓam ɓen kadi nawimi to ceerno Demba Tulel wanne kadi min gondi duuɓi 4 ittimi toon ko windede Wicciɗi nenam ari ittimi toon nawimi ɓoggel taw noon babam o ina wasiyno so yiyaka babam gonɗo ɓoggel o alhaalam fof watte juuɗe muɗum on nawimi toon hitande bowte min jeehi Wicciɗi Allah waɗi nden hitande ko ɗon Wicciɗi haaɗi minen min biccitaka min ummi galleji jatigueɓe amen min gari ha min paandi huɓere Wicitorde nde wiya Wicciɗi ariti Allah waɗi minen min biccitaka biccitanoɓe ɓe mbaɗana talke jeehi woodi heddiɓe on saaha gartumi ɓoggel gonmi ɗon duuɓi ɗiɗi baba mo gondumi ɗon o kadi wi yawi ɗon jangdamla nawimi to wiyete Mafono musidɗo makko mo Haji Doyno mo fodanno ɗum ɓiyum ɓiyiko mana ina ara toon o jangina ɗum Allah waɗi noon nde o arti taw ɓiyejo mo an yino waɗama école o ronki ittude ɗum e école he o nawimi toon kanko baba Alhaji Samba Raky on saaha gonmi toon duuɓi 4 Allah waɗi jottinmi ɓe gartirimi kanko Alhaji Racine o artirimi o duwanoyimi ko Salka
taw gorgolam ko toon woni nenam en noon goni ko Bakel. On sahaa o duwanimi toon Hawa Gaye o arti Ɓoggel. On sahaa ɓe kooti kanko e mo arduno Mamma Ndongo on minen garduno ni woni on sahaa noon Bam Alhaji o min gardi haa to nenam en ga wi yomi won ɗon balɗe. On sahaa mi rutto Ɓoggel min mbanmi noon kanko o ɓennoy Dakar o wi yo tawtoyam Ɓoggel min pawtimi Ɓoggel gonmi ɗon nden hitande ha ndungu ɓadi ummimi toon garmi Semme ɗon ɓamtumi alluwal am ɗimmal ɗo Ceerno Mamadou Gueladio gonmi ɗon duuɓi 3 so ceeɗu ari min ceeɗoyta ko Guriki to Ceerno Mamadou toon oɗo Ceerno Samba Guriki min ceeɗa ɗon ha ndungu ara min garta Semme ɗin duuɓi 3 ko noon min goniri ɗon ha ndungu nayaɓo ndumtoni waɗi mafondo to Ceerno Alhaji Racine jottinoyam tam alluwalam ɗiɗaɓal. On sahaa gartumi nden mi arti noon Baba Alhaji Samba Raky wi yomi meeɗani rumdude nenam yomi rumde e muɗum Arsane nden hitande. On sahaa ndumoymi Arsane ha ndungu silti gartumi Ɓoggel nden min garti Ɓoggel min goni ɗon hamin joli walo o wimi joni kam kadi mi foti wadde galle yomi waɗ feere mi jangga Figu. On sahaa noon suɓanimi Matam taw Ceerno Abdoul Hamidou ina ummiti hoore ñiiɓana arti ɗon ina janggina. On sahaa noon o wimi yomi faa toon mbimi min noon ɓurmi andude ko kay heyɗi. On sahaa to Ceerno Mamadou Bocar on mbuɗo ceernam nelannomi toon. On sahaa noon jaami o wi eyi bisimilla o jaaɓi. On sahaa jaami toon to Kayeji toon janggumi Figu ko janggumi Figu fof ko toon ɗo Ceerno Mamadou Bocar ɗo gila e sari ha e Louga ha e Naho fof ko toon yettode wodani Allah gartumi Ɓoggel. O wimi joni yomi ruttoto nenam en to wimomi ala wawa ɓen ko eggoɓe min wawa eggude joni gonɗen ɗo o jaɓanimi noon gaddano yimi ɓi kawam mbanmi ɗon dewgal gonmi ɗon fodde duuɓi 4 joyaɓo woni permi garmi Madina nden mi ari Madina noon min goni ɗon duuɓi 9 hande ɗo Sinthiate nden e jarama no feewi Alaji Bachirou Bane jarama kadi Ceerno Saydou ndiɗo gardidi pawidindi e ndiɗo gardidi mantindidi en nani no haaliri to yi aduna to janggi kanko Ceerno Saydou to rewi ene wondino jinnaɗo makko o ene jinnaɗo gorko o rutti ha Allah waɗi haw yettima han kadi wuttogo Madina Gounass woni hen duuɓi 9 haade foydere Sinthiéje toon paɗen Ceerno Saydou joni noon on péri on gari Madina duuɓi 9 gonɗon ɗon ko holno ceerno noddirma ha wima arde mboɗo sinchinema wuuro holno ɗum ardema ha wuuro ngo Sinthia. eyi yettode wodani Allah nde ɗo Sinthiate taw mi dañi ɗon duuɓi 9 garmi Madina ko hitande Daka Ayni Madi nden garmi Madina min jaɓɓi ɗon Sirif Mouhamadoul Habib nden hitande Sirif Mouhamadoul Habib artani ɗon so wonade ceerno wirni ari juuli ɗum yettode wodani Allah nde ɗo Sinthia ɗo Sinthiida ko famaɗa Madinul Khayri e Karamatu e ɗo noon sakkiti nden hitande min mi tawaka Sinthié ɗe tamuɗo seeɗoye Badji miɗo yaade toon e sukaɓam armuɓe. On sahaa noon Daka ɓadi min garti nden min garti noon Allah waɗi Daka sakoya ɗo henna yamira yo waɗe dawol cuuɗi. On sahaa min gari ɗo nden wuuro ngo waɗa pecce 3 nden feccere dawi Madinul Khayri ndeɗa feccere dawi Karamatu ndeɗa feccere dawi ga minen min jeeya e dawɓe gaɓe nden min feccanako jama minen leggal amen Dalif. On sahaa
min goni ɗo amin ha dawol ngol gasi on sa'a min kooti yettode wodani Allah wonno ko ñande mi andande wonno dawol ngol kam mi yejjitinde wonno kono noon waɗi balɗe min gesa ceerno wuuloya ñande alarba jamma ari toɓi nden jamma ari toɓi weeti emin fini min jabba ɗo galle ɗo ha ceerno belli ari dari damal galle min calmodi yimɓuɗo wertana ɗum wi ala mata nanani nelal ceerno e maɗa mbimi ala mi nanani o wi ceerno guila heccankiri namno ma guila heccankiri namno ma joni noon waɗ feere hade ma dawde jaaha jiiɗa e ceerno Tidiane ni woni noon o wi mbimo ɗo wertanamo o wi ala joni kam ɓenni on saaha taw komin jabbanno mbimi sukaɓeɓe yo joƴƴin ko gawanno ko taw gayni ko gawanno mbimi yoɓe joƴƴin ɗon on saaha ƴettumi weelam faami galle ceerno on saaha tawmi ceerno men ceerno Tidiane ɓe mbi kam ƴetti ɗon moto fayi Karamoto duttimi galle noon mbimi sukaɓeɓe yo kaccito on saaha tenoya hande mataw dawol hande ala ni woni noon jaami tawomi ceerno Karamoto min jiiloɗi Warsaw ha gasi on saaha ala ko haali on saaha gartumi galle min sukaɓeɓe yo tenoy ɓen hankkadi ne gartumi galle ga on saaha nde garmi galle noon tawmi ceerno Belli e ceerno Tidiane hankkadi ni ina ummi ceerno Tidiane jotti on saaha noon o wimi wonde hande ko ceerno nelanoma wino wonde ina sincanuji tati hen sincano goto ko Mamadou Mangane woni toon sincano ɗimmo on Sara Diobbo anniyi nawde toon ko ceerno Adama han noon sincanaɓe Sara Bosaji naɓe ko toon ceerno anniyi nawdema so tawi gantu ala taw namdimamami alhaali ko nde permi kanko mi ceerno men ceerno Tidiane kalanmomi o namdimi ko janggumi kalanmomi o namdimi kore jaam kalanmomi o wi eyyi joni kam ko ɓuuri raɓɓide subaka aljuma o an ceerno Adama e galleji mon onon foof garon jiiɗen e ceerno joni kam hiiri wonno ko takkusan less ni woni noon min mbaɗi noon ya aljuma o min ceerno Adama min gaddi galleji amen ɗo sal ceerno ɗo sa min tawi ɗon woni noon o haali ko haalano ha gasi wi eyyi wettode wodani Allah on mbaɗi yamirore Allah min ceerno Adama on mbaɗi yamirore Allah Allah ne yamiri fergo on peeri on gari on goni ɗo fodde ɗiɗo duuɓi eɗen dewda ɗo Allah joni noon mbuɗo itta on to gonno ɗon mbuɗo watta on e nder am on saaha mbuɗo yiiɗi lomtoyo ɗonmi e guure ɗiɗi an ceerno Adama Karamoto an ceerno Saydou to Faydata o wini ha gasi noon o wi joni ceerno mi wattiɓe juuɗe maɗa an ceerno Tidiane wi ay bisimilla janggo ko aset woto o wawani yaade aleeɗo min nawa ceerno Saydou Faydata so Allah jaaɓi altine o min nawa ceerno Adama so Allah jaaɓi on saaha ceerno waɗi duwaw ni woni tingol amin emin gara ga min tinano taw noon on saaha e ɗum annimi taw mi andano ceerno ina andimi boom saka noon yamira waɗa nde ɗo yamiro rewde o am e ɗum annun on kisa noon Allah waɗi yamirode ceerno kam ko kañum tan andi ko no waɗata kañum tan Allah gandidi yamirore muɗum ni woni min gari ɗo ñande dimanche min gari ɗo min ñaldi ɗo e ceerno kañum e ceerno Belli Alhaji Amadou Foy won goɗɗo de zumra makko o tan kamɓe fof min ñaldi ɗo caali jama ɗo
ha min juuli takusan on sahaa ɓe kooti ɓe ɗacci min ɗo henna gila nden noon emin ɗo yettode wodani Allah machallah nanama e kadi famama hen kadi almudagal tidgal almudagal kadi mantindigal e jabre yamlor ceerno woni nokku adi sikka ceerno andama daga ceerno anduma ha wima kadi en rokkuma wuro men Faydato caggal muɗum gila Allah addi on ɗo e nder wuro ngo gonangal mon ɗo hol galleji gadiɗi arde hol dewɗi hen ha wuro ngo no foti ni oɗo saaha Ceerno Saydou yettode wodani Allah ni garmi ɗo tawmi ɗo ko galleji jeegom ummiɓe Saare Boseeje waɗa mawɗo hen goto wiyete ko Jiddere Mbaalo joɓino ɓii kono wiya Saydou refti hen ko Amadou Yaati on wonno funnangue jamaɗo on asi woyɗo nduɗa rewi hen ko Ibrahima Thiafi on wonnoɗo kimongoyɗo rewi hen ko yeroru wiyata yeroru on hennoɗo banggue am ɗo rewo ɗo o galle ɗon kañum ɗon wonno on ko yeroru wiyete refti hen ko ɓiyiɓe ne wiya Guiro e baaɗiɓe ne wiya Abdoulaye Koba ko ɗiɗo galleji tawmi ɗo ɓen ko Saare Boseeje ummino ɓen cincanano ɗo henna min gondi ɗo noon ko duuɓi jeegom Allah waɗi jarabi ari on saha ɓe jeehi ɓe ɗaccimi ɗo hen on saha noon jammi kalani ceerno wi e joni kam won ɗon ceerno Saydou wonno ɗo nde ɓe jeehi nde taw mi wino ɓe haade mabɓe yaade yoɓe jaaɓe kalani ceerno Saydou wonde eɓe jiiɗi yaade on saha ɓe mbi e joni haaɓe jaaha tan ɓe jottoyo ɓe duttoto ceerno Saydou ɓe kalana ɗum ni woni on saha noon ɓe mbaɗi noon ɓen ɓe jeehi haaɓe jottoyima ɓe jeehi to ceerno Saydou ɓe kalani ɗum taw ceerno men ceerno Tidiane ko ɗanniɗo ni woni noon on saha woni noon nde ceerno artoyi noon ari ha ɗo yiide no ɓe kootiri no ɓe jaari on saha noon ɓe nde ceerno ari ɗo henna noon yirli ɗo henna e galleji ɗi ha jooɗiɗo o ari ha e nduɗo suudu ɗo o wimi ceerno Saydou waɗɗo suudu nden taw ɗum ko boowal tan yettode wodani Allah noon yamirore nden kumnumi ɗum mbarmi ɗo ndu suudu muɗum horsini ɗum ko sin golle mawɗi ko heddi ko cuuɗi galle ɗi fof kala hen mahetendu nofru makko no nana nofru makko ina nana jaram no feewi Ceerno Saydou ɗon kadi nanama famama kono kadi weltama no feewi Ceerno Saydou e oɗo saaha wuro men Faydato no foti galleji goni e nder wuro ngo oɗo saaha e nder wuro Faydato caggal muɗum to banggue wuro ngo holko wuuri beele ko ndema walla gaynaka walla koye ɗanniyankoɓe jetti Allah ko wuro remoɓe tan aynaɓe galleji ɗine 14 oɗo saaha ko ɗon yarata 14 ɗum ɗo yarata woni ɗo noon duuɓi 3 e duuɓi hedde 7 walla 8 ko galle meɗen o tan woni ɗo ɗum ne kadi ko hen jeeya duuɓi 3 fawɗi ko galle men o tan woni ɗo amma noon woodino arɓe ummiɓe Madina gari tawtimi ɗo henna joom nayyi en ɓen noon kooti e diɗo min tan ha Allah waɗoyi noon joom guel ɗo ɓokkel joom oɗa galle on adi ara tawtudemi ɗo gallam o min tan ko caggal ɗum noon ceerno addi ɗo galle keɗɗomi ɗo banggue worgo caggal ɗum noon o addoyi ɓeeɗo o tawtini min ɗo henna wadde gila nden noon saaha foof omo adda ga ferɓe ha oɗo saaha galleji ɗi foti no foti ni jettiri ɗum Allah noon alhamdulillah rabbil alamin jaram no feewi Ceerno Saydou nanama kadi famama tigui rigui Ceerno Saydou somi arti e namdal ko fati e wuuro men Faydato to
woyndu adino ɗo asede ko gadiɗo kadi ruttade e jomum e nder wuro ngo ko holɓen. Yettode waɗani Allah boyli gadiɗo ɗo asede ngel ɓokkel ɗo woni ɗo ndun fof adi ɗo wadde ndiyam ñande dawol ɗo henne pewnugol cuuɗi ñande hen ndu waɗi ndiyam Camara ɓalejo gonɗo galle Sosoɓe o galle Ceerno eyyi joliɗo ɗo no ko on adi wadde ɗo ndiyam on asatno ndun woyndu ñande dawol nde on saaha ndu yuli dawol ngol watti ñalli yarde koye mayɗu ha ƴeeŋi on saaha noon taw nduɗon ase taw suwa wadde ndiyam ɗiɗo ɗiɗi gadiɗo asede caggal ɗum noon nduɗa woyndu Amadou Yaati on asi ndun woyndu ndun noon gila waɗi ndiyam ha ɗo yorani kañum amma noon nduɗo nde waɗi ndiyam nde ɓe jeehi joɗima ɗo fodde duuɓi jonɗi hedde duuɓi 10 walla ko ɓuuri waɗani ndiyam caggal taw min jogui woyndu to nder galle ga on saaha toon min ƴoganno nden noon ndun woyndu noon nde wonde ko ceenal taw natti wadde ndiyam tigui tigui saaha nduɗa pewnidmi ɗum gadda mi simon e jamɗe on saaha min pewdidino guila nden noon kayroni ndu waɗi ndiyam ndu yorani kayroni eyyi gadiɗo ruttade ɗo ko hitande min gari ɗo wonnoɓe ɗo ɓe hen goto cukalel muɗum rutti Sare Boseje wiya ubbetake toon subaka law e min ɗo janga ɓe itti toon cukalel ngel ɓe gaddi ɗum ɗo ngel cukalel adi jooɗa ubbede berɗe he sikki gorel e lew gorel ngel ko gorel ngel adi ɗo ubbede ɗe berɗe kono noon ceerno innanani min berɗe taw ko innaniɗe taw jarama Amadou Samba Lo sikki ala en nani no jinnaɗo haaliri ni gila immade makko toon to Fouta walla mbiyen toon e leydi Mauritanie e jangganago makko ha o yettiɗo e Madina Gounass e duuɓi ɗi waɗi Madina Gounass eno ceerno ittitimo Madina Gounass addimo ɗo tawa kadi ko fergo ha hande jokkongo kadi ene anniyanimo wonde ko ɗo woni nokku makko kanko ɗo o wonata kala julɗo bawɗo arde tawamo ɗo wonda e makko no wiiri ni en paami duuɓi 3 pawɗi kanko goto e galle makko wonɗo ɗum ɗon eɗen ceeɗi ɗumen hen ko gonga hande alhamdulillahi rabbil alamin wuuro ngo fuɗɗima dañde yimɓe waɗi galleji ko ene wona 10 pawɗi holko woni ko wuuro ngo wuuri e ngoɗo wuuro hande ngo jiiɗen saabu wonko jiiɗen ko fuɗɗi ko waylade e wuuro he no fewi yettode wodani Allah wuuro ngo kam wuuri ko ndema e gaynaka amma ɗanniyankoɓe noon ina hen pilta ɗanniyankoɓe ina hen pilta wonɓe France e wonɓe Italie Espagne e ɓeɗo ina hen en filta amma kam gurdam wuuro ngo kam ko demal e gaynaka yettode wodani Allah ko noon wayi nam so tawi on dañimo sellani ɗo tawa oɗon daña caɗele walla on dañata e ya garta o laabi muɗum e ko nandi hen kañum kadi e banggue boyli ɗi beele ko boyli ɗi tan ha hande walla on dañi robiŋaji e ko nandi hen yettode wodani Allah boyli ɗi de emin kutoro ɗumen kono robiñ ummiɗo Madina Pakkan ari ɗo on nan ɗo on robiño ɗo amma safrirdu min keɓani ɗum amma laabi min ñaaguima ceerno meeɗi yamirde ɗo yonno yo waɗe ɗum ɗa rang kallu barkatu o nde waɗetede ceerno yamirino yooɓe gaddu ha ɗo e faydeto Allah waɗi ɗum heɓaki gila nden noon saaha fof emin ciftina laamu o kono noon heɓaki amma kurane kadi ɓe kaalino ma ɓe gaddu ɗum ga kono heɓaki taw ɗum ɗon fof nan ɗon kura e laabi téléphone ina heeɓo seeɗa kono wona ko heewi seeɗa heɓoto wona ko heewi ko ɗum woni ɗo henna
ceerno Saydou so wiyama faydatu hakkude mum e Madina Gounass no foti kiloji gonni ɗon hol guure kadi taari faydatu ceerno Saydou? kiloji hakkude e Madina hedde 10 pawɗi 13 en walla 4 en hedde hen. Amma guure taariɗe ɗo ko Tawbatu e Lenkiri e Saare Boseje Mampata Hill. Ko ɗiɗo taariɗo en Ɗeybatu en fof no taariɗo, Barkatu en l'Islam en ɓe fof no taariɗo. Yettode wodani Allah ɗum ne kadi ko noon wayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Beele jangde ndene to banggue Qur'an o ko duɗal Qur'an gotal woni ɗo walla ko duuɗe ɗiɗi, so tawi kadi gila nden ha e oɗo saaha duɗal ngal ne jangga e jangde duɗal ngal tottolni kadi beele ene jangde wonde nde ko wiyete Pulaar o e France o ene ɗo e wuuro he walla ala Qur'an tan jangguete ɗo? Yettode wodani Allah Qur'an o kam gila ñande ɗo Sinthiou ha ɗo ina jangge ɗo. Adi ne garami ndemuɗo arduno e sukaɓe Madina naɓe ene garmi kadi wuuro ngo addi sukaɓe muɗum min gondi ɗo fodde ha ɓe jeehi on saaha keddodima e sukaɓe gondunoɓe Madina ɓe gardunoɓe Madina ɓe. Nde min garata ɗo yettode wodani Allah ko min tato min tan e suddiɓam ɗiɗo yanti hen sukaɓe ummimi ittumi Madina ɓe. On saaha nde garmi ɗo wuuro ngo addi ɗo sukaɓe muɗum emin jangguina ɗumen. Min jangguina ɓe ha ko ɓe jeehi ko. On saaha noon arɓe ɓene kadi ina gadda sukaɓe muɗum ne jangga ɗo. Ha Mansouram arti ɗo henna hepti duɗal ngal gila nden noon kanko wonde duɗal he jangguina Qur'ana. Amma Pulaar min miijinoma janggin ɗum kono wonde janggane duuɗe Pulaar ɗe min keɓani ɗum taw duɗal Pulaar heɓaki ɗo taw faray sene ala ɗum ne ko ni wayi. Noon tigui jarama ceerno Saydou nanama kadi famama kadi weltama no fewi. To banggue jama o ceerno Saydou beele ko jama walla ko juma julteɗo kono kadi to banggue kadi yamlorde haalin nane dawol guesa ceerno beele oɗon joguinde ga ceerno guesa walla ala ko sadien dawol guesa ceerno walla hono ɗum wayi? Dawol guesa ceerno ina ɗo guesa ceerno ina ɗo guesa ceerno ina ɗo. Jama o ne ko jama wona juma. Ceerno Jalal Dine meeɗi wiide wonde yomi alana ceerno min keeɓa juma wima mi ala min ngala yimɓe taw ɗum noon ɓooyi seeɗa. Amma noon ko min keeɓi yimɓe ko min jiiɗi waɗanede juma kono min keeɓani taw wattunomin kanko ceerno toon wattunomin. Minen e Karamatu e Madina Pakkan minen ndendi juma o ɗeɗo guure tati ndendi juma o yantude e Tawbatu. Ɗum ne kadi ko noon wayi. Yettode wodani Allah min jiiɗino waɗanede juma kam kono noon so a heɓade taw. Yettode wodani Allah ko ni wayi. Wuuro ngo surtout ma ndungu hikka ngu beele wuuro ngo ɗo ngo woni ɗo e ngo ko calli pirlingo walla ala, so tawi kadi ko calli beele no ndiyam ɗam heewirni ene naati e nokkuji e guese fof beele ononne ɗum ɗon ene yetti on walla yettaki on? Ɗum kam no wayno yettaki min ni. Ndiyam ɗam ko bonni ene wayno yettaki min ni. Amma noon cangol ne heedi min ɗo banggue rewo ɗo hirnangue faade hirnangue cangol no ɗo. Amma ko heddi ko fof wona cangol ko leydi tan. Hakkude amin ɗo e Lenkiri ala cangol so wona cangol Lenkiringol. Ɗo e Barkatu ni kadi ko noon ala cangol. Amma noon ɗo e Mampata Hill ko wayno cangol ina sara muɗum to ko wayno faro yelna toon. Mampata Hill to non waɗi cangel. Jarama ceerno Saydou, jarama kadi Alhaji Bachirou Bane. Alhamdulillah billah men yewtande ari ha ɗo namde cakkirel ngal ceerno Saydou to banggue wuuro ngo jokkere enɗam hakkude wuuro ngo mawɓe e sukaɓe nden jokkere enɗam wonde ɗo e nder wuuro ngo e jamaka beele sukaɓe kadi notono mawɓe notorto ni
to banggue jokkere enɗam wuuro ngo. jama o kam ina noote hay so woodi hen sukaɓe ɓe notata ko ne heewani sukaɓe ɓe ne waɗi nototoɓe ala ko haali mawɓe kam ina juule ina wirde subaka kikiɗe ƴettode wodani Allah ɗum ne kadi ko noon jokkere enɗam fof no woodi jokkere enɗam fof no woodi ƴettode wodani Allah gila ɓe ngari amma ñamdu maɓɓe kam ko ɗo tan ñamdu maɓɓe woni somin juuli tisubar min garta ɗo min keɓa ɗo hamin gotto ko Allah newnani min yarde min jaɗa ko Allah newnani min somin juuli somin takusan yoni min jaaha min juuloya on saaha min duwo on saaha min cako ni min goniri ɗo henna ƴettode wodani Allah gila ɓe ngari kam ñamdu kam tisubar ko ɗo tan ƴettode wodani Allah min jettira ɗum Allah amma jokkere en ɗam nde no woodi ceerno men Alhaji Mouhamadou Saïdou batuji makko ina keewi limotako fayuduji muɗum ne ko Allah tan andi ɗum jettiri ɗum Allah ñande toɗɗoto min nde ko haali ɗon ko wonde omo itta to min gonno omo watta e nder makko ɗum ko hunde mawde nde Allah mawnini nde min cikkano minen kam min ganda saga min cikka ɗum ɗon ko hunde mawde min jettira ɗum Allah no feewi wona seeɗa nde min miiji ɗum fof e ɗum tedda e amin no feewi ƴettode wodani Allah siyaji makko kam ne keewi nde min garata ɗo nde o wino ko yomin lomtomo ɗo nde ɓeɗo cincinaɓe ɗo nde gari to makko mbi ina jiiɗi sincenede ina jinno sincenede nokkuji goɗɗi o wi ɗumen ala min yettode wodani Allah neɗɗo yiɗi yantude e am ko min darata ɗo belami ɗo Allah wela on saaha mi luɓoyo dingiral to aljannaji mi adda mi werta ɗon on saaha min gonda ɗon min ndewa ɗon Allah so tawi mana natti wawde rewde Allah ina bonno ɗon sunna o yaha woppami ɗon mbuɗo rewa ɗon Allah ɗum ɗo kadi o haalino ɗum kanko ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou rahimahullahu alayhi e nden jonde eyyi ɗo caɗele ɗo ina kakidi fof ko himme ceerno minen kam min keɓani ɗo caɗele so wona wondude ɗo tan e wonde goto nde yewede nde tan ɗum ne kadi Allah suuri ɗum kadi woni kadi himme ceerno yewede nde ala ko waɗi min haydara himme ceerno ala ko waɗi alhamdulillah wasiyaji ma ɗi joguiɗa fewde e julɓe ɓe kono kadi fewde e tawtoraɓe yewtere nde foof ɓe mbawi kuftidinde wasiyajam kam e dental he ko ɓeydade hulde Allah yettude Allah e wadde jamiroje Allah ko ɗum tan woni hen wasiyajam fergo ko hunde mawde a wi a feeri neɗɗo de ina wiya feeri tawa noon wonko heddi dendagal ko gonnoɗa e dow muɗum a woppat ɗum to maɗa to an sa ari yamirore diina o yamirore deftere Allah yamirore sunna o gona e ɗum ko ɗum woni almudagal woni fergo ɗum woni almudagal woni fergo almudagal ko waɗ jomum waɗa woppu jomum woppa ɗe geɗe ɗiɗi tan almudagal yahata ɗe geɗe ɗiɗi tan almudagal yahata yettode wodani Allah waɗ mbaɗa woppu mi woppi gasi ɗum ɗon tinnoɗen hen yo Allah wallu yamirore nde tinnoɗen yamirore ceerno ko ɗum woni diina men de
ɗum woni sunna men yamirore ceerno nde nden woni yamirore Allah ɗum meɗen ɗo yo Allah wallu noon yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah yaafo en yaafo julɗo fof yo Allah yaafo en yaafo julɗo fof yo Allah junnan en gurdam ceerno men judden hen barke Allah eno laaɗo mum barke seeren men barke rasulullah sallallahu alaihi wasallam min beltima kay weltare kay no fonno fof min beltima yettode wodani Allah min dañi ɗo ko komin cikkano jettiri ɗum Allah noon yo Allah nawru yeeso yo Allah nawru yeeso ko gadduɗon kone yo Allah reen yo Allah heɓɓito yo Allah wallu yo Allah yañu yo Allah sembin sabu barke Allah eno laaɗo mum barke seere men fof ceerno koko duwi ha gasi en deftade hen tan kono fof ceerno koko duwi en jettiri ɗum Allah noon yo Allah jaɓan en duwuji ɗi yo Allah jaɓan en duwuji ɗi sabu barke Allah eno laaɗo mum koko jaabine en jettiri ɗum Allah allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam nde ɗo yewtere min kemno waɗande en ɗo e wuuro men Faydatu kiloji 13 ha 14 hakkude mum e wuttide ngo Madina Gounass e dendagal bandiraɓe kala beltanama no feewi ene hebno tawtirde yewtere nde mo ganduɗa ko Adnan Thiam ko goto karalle e Daka FM nonne kadi Sira Diallo Pinal Dianggo mo ganduɗa ko mawɗo haralleɓe ɗon e Daka FM Madina Gounass Alaji Bachir won directeur programme to banggue caméra to en wonno Abou Thiam maccuɗo haajum mo ganduɗa caméra Daka TV mo ganduɗa kadi ko DG directeur mo ganduɗa ko Fitila TV on woni Babagal Diallo Barguel Ngendi en jetti dendagal wuuro ngo kala machallah mawɓe wuuro ngo sukaɓe wuuro ngo fof machallah nan ɗo tawtora yewtere nde so Allahu lamɗo jaaɓi yewtere men ande hoorema ko ni yarata e guure nde ceerno sinciɗo inchallah gam yaltinde ɗin kanŋeji gonɗi ɗon e ɗin haqiqaji ɗi Allah waɗi toon beele jo janggo e jaam ɓen ferɓe hande araɓe hanki jibinaki hanki mbawa andude jiyaɗo Allah no Allah waɗi e dewtude ngo Madina Gounass ha ɗen guurɗe ceerno Sinthi hol wonnoɓe hen e holko wonno toon holko wonno golle mabɓe en jetti bandiraɓe en jarniɓe en jeddidangal yeeɓiyankoɓe kala bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tirmine kon aadi ha saji goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama molundi biyaɗo yoron annabi e dine ala jango ɗum cobas molundi biyaɗo yoron annabi e dine ala jango ɗum